musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeña windere fen jayɓatake bindaɗo mo bare ɗiɗi jolol hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɓatake men carika fati koye pinal ko wiyete culture won teskuya mo teskiɗen e nder rendo men eɗen jiiɗi addude hen yiyande men gam erade khalifaɓe men diine ɓe ndeɓe ballata en ɗeɗo gueɗe gila bonnande en gueɗe kewɗe haade men yettade ɓatake men carika eɗen garta e erago fedde heblo sukaɓe Afrique leydi France kala gonɗo e nder leydi France jiɗɗo jokkade fedde heblo sukaɓe Afrique aɓe jogui batu payodinɗo baɗɗo fayida moɓe piiɓi wadde ñande 13 lewru novembre nduɗo ndu gonɗen toon to Paris lamorgo leydi France 06 56 88 49 60 kawrata koye sokhna Mariame Tijani Ba mo ganduɗa gando cuusɗo joom yiyande moƴƴere ɗum noon musidɓe tedduɓe woto keeden hen caggal walla mbaɗa 06 60 50 68 43 kawrata koye koolaɗo kuuɓal fedde heblo sukaɓe Afrique Ahmadou Tijani An neɗɗo moƴƴo joom yiyande moƴƴere walla mbaɗa 06 05 98 52 44 kawrata koye Bobo Gendide gorko marɗo fina tawa ha timmi woni Khalidou Oumar de tinnoɗen musidɓe tedduɓe nottoɗen fedde heblo sukaɓe Afrique fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɓiɓɓe fulɓe yarlitiɓe e nder réseaux sociaux mo gonɗen woni ɓoggi karalle ɗe tafi hen fedde ne jaltina ngaluji mumen ngam mahade cuuɗi timmuɗi beele mbawen heblude sukaɓe men hebloji garɗuɗi jaadude e jamanu Mali Mauritanie Sénégal Gambie hande o ala hen kala ɗeɗo leyɗele ɗo en ngala terrain-ŋaji woni leyɗele en jiito kiidira kuɓeje tati cuɓitiɗe toon mawɗe gonɗe hande e mahede hande mo ɗamini kala ɓiɗɗo Afrique najo e kala ɓiɗɗo pullo hande mbuɗo mum ne foti yaade hen fotani jooɗa tan ne laara ene laarni to hay mbuɗo mum yahani hen haysoko paquet karo coɗɗa yettoto haysoko tonne ciment coɗɗa yettoto ene hato jina e kala hay sa yeeyi ɓotel ma haysoko ɓotel to sene jeyɗa ngun mbuɗo sa waɗi hen janggo ma wonani nafoore mawde tinnoɗen hen no moƴƴi musidɓe tedduɓe Allah subahanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe sagene belɗo ko Sada Ba gorko mo Kanel ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr gorko mo Ndulmaji nawtamo ha to Wudduru ha to Tiggere ha to Tohomaji ha to Garli foof koye gendiji makko jeeya to banggue YouTube musidɗo men Saydou Abouba karallo ngana dottanate ɓosoje ha mbawon yitade en koye moon yewtere men carika mo bare hande ɗiɗi jolal jiɗɗen jofade ko oɗo hen fele men mo jiiɗen ne reɓa e nder rendo men jomiraɗo tagui men honni en hakkude jeeri e waalo kala leñol worki ɗum culture mum ha timmi saabu kala leñol ene jogui ko ñaññata ha yooɗa waɗa ɗum hoddu waɗa ɗum baylol waɗa ɗum ñañoru waɗa ɗum ɗum ha yaada e ɓernde jomum saabu neɗɗo Allah tagui ɗum waɗi mum ko ndiyam e ƴiƴam e kette tew e ƴiye
o suddi hen nguru o funni hen leeɓi ɗo yaharɗo o waɗi e mum ɓernde ne yaaja ne faaɗa kono woni toon ko hettere wona hayre wona jamdi e nder qur'ana sa jangi e kala saha Allah ne haalanma kada weltoro to aljanna ko weltintuma to aljanna ko ɗum ne weltinma e aduna o e dow mbaadi pewndi ndi wona harmundi ɗum jeyi sababu Allah tagi wuro tagi ladde neɗɗo dawa e ladde jofta e wuro so dawi e ladde wonko yiyata so arte wuro wo ñemtina ɗum beele weltinde ɓernde nde ha duusamo e gurdam aduna ɗum addi ñeeñal wona ñeeño ñaagotoɗo ñeeñal ko ñeeñude hunde ha laarome moye jungo pinal ko geɗe men ɗe tawɗen mawɓe men ene ñaaƴira ene duusa men ne duusira men woto en gostede nde jaɓɓuɗen pine men goppuɗen conce men nangtiɗen hande e misikaji safalɓe e arabeɓe aɗa yiya gando mawɗo ne haala taw duusata dande makko ko ñaañoru arabe walla guitare arabe walla baylol arabe walla guuɗowol arabe aɗa yiya hande gorko pullo ne haala duusata dande makko ko ñaañoji guitaruji taw ganda ko ɓen wamarankoɓe ko penti pentani jambareɓe mumen taw eɗen jogui kolli koɗoji kala sifa leɓol eɗen jogui baggi kongoji kala sifa gonka eɗen jogui ñaañoji eɗen jogui corumɓe jaaduɗe e men soɗe nguuɗi ene siftinma gueɗe kewɗe joni noon on culture ɗi saroji ɗi joguino ɗen ɗo neɗɗo andete tiidgol mum waɗa coftal ɓalli ha tiiɗa saabu saro lamba ko andude tiiɗalla yimɓeɓe to tolni hande so gujjo naati wuure hol poɗɗo jaggudemo so cum waɗi hol poɗɗo ñippude guila lambaji pusi yimɓeɓe maayi natti tiidde mo jiiɗani yaha fof wona koye tokoñade koko yiila saabu en mbatta sport pucci men dognetaki en mbatta coftal ɓalli en dillinta koye men en gamata saabu gamri ko dillinde ɓandu mum gamri ko dillinde ɓandu mum ha ɓandu ma dilla cofta daña physique moƴƴo ñaw naɗɗo e ɓardu ma cuuɗiɗo yalta ɗum woni ko Allah tagri en ha dillinen ɓalli men saha geeruji annabi sallallahu alayhi wa sallam mbaɗa coftal saha cheikh oumar ne mbaɗa coftal hande holko jeeyi sababu saha men en mbatta coftal en mbari ɓalli men en maayi neɗɗo goto tan en wawi nadde galle men haɓɓa en ha tiiɗen haɓɓuma haɓɓa debbo ma haɓɓa ɓiɓɓe ma foof ha tiiɗa wara mon culture mo jiɗɗen haalde o hande holɗum neɗɗo wawa wuurde diine neɗɗo rewat Allah waktuji Allah dottaɗi a rewanmo sa wi gurdam diine rem aɗa watta ɗum culture no comme pinal ngal tawruɗa mama en jaɓɓa ɗo eɗen eero khalifa men diine ɓe tinno ko woni e hebde ko yoɓe mballu en ɗum darto yoɓe kajo sukaɓe dartina ɗum saabu hande jammaji annabi o sallllahu alayhi wa sallam wattama no comme pinal men hanki buubaji e booluji e kelle e gamri no comme hanki gamri ndi gamanoɗen hanki wango en jii hen wango eɗen jii hen cacorel eɗen jii hen pop ala fof en jeeta hen ndeke ɗum yaadani par ce que eɗen jogui pinal men eɗen jogui fiingo bawɗi men eɗen jogui fiingo kolli men eɗen jogui fiingo bayli men eɗen jogui fiingo ñaañoji men eɗen jogui fiingo corumbi men guuɗali men gamen ɗin so yonti innude Allah so yonti julde e annabi o sallallahu alayhi wa sallam eɗen mbawi fettade e nayade seeɗa innen mo daade belle taw ne wonde neeti taw wonna hande ndi gamri ne jiyeten ɗum jeeyi sababu noon musidɓe tedduɓe woto ndiwten culture men so en ndiwti culture men en jeewete rewɓe men jeewe sukaɓe men jeewe sagataɓe men jeewe mawɓe men jeewe so en gummanima mantude annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko ittanno en yeewede ko mbatten ɗum ɗo ay beele itta men yeewede wawonde saabu goo sa jooɗima aɗa hetto annabi o sallallahu alayhi wa sallam
no mantirte a gongat a ɗanoto ɗum tagi mawludu so waɗi heewɓe ɗanoto ha wiyata waɗi noon ko ene deeƴi ne teeyi jilline hen booluji e bawɗi e poɓɓali ha jirwa heddo aɗa laara ay weltina fittanuma ndu wonti weltorade hono ko Allah rokkuna en to neɗɗo foof ne jogui culture mum mo ene weltoro ɗo ko dewal Allah woni ɗo ɗum noon ngoɗo hen felo men eɗen mbaɗi erago faade khalifa men diine ɓe ɓe tinno ɓe mballa en yonta hande o yimoɓe ɓe yoɓe dartin ɗum ɗon yaadani e men teni kadi so ɓooyi ko goɗɗum jogori joltoyde hen ko en mbawata dartinde hunde pop yo dartine law ko ɓuuri yawde ɗum ko erago ngo paruɗen e khalifa men diine ɓe dartin ɗum law yoɓe tinno ɓe mballa en ɓe kajo sukaɓe ɓe dartina ɗum so en jiiɗi weltinde pittali men eɗen joguino kirɗeli kolli on nani ndu hoddu yahoru waɗi ko sifa baruji kala hen bar koɗɗo jogui ko histoire hen kala ko kam rokkuno mamma o jambaragal ha lewanma leydi hande ɗo koɗɗa ɗo oto jaɓɓen ɗum so poyi hoɗama hol jeyɓe ɗum so fantan hoɗama so jaru hoɗama so malisajo hoɗama so goɗɗi e goɗɗi koɗama kala hen koɗogol hoɗiranoka rokkede nayyi hoɗiranoka rokkede kanŋe hoɗiranoka mawninde o ala hoɗira ko susnude ɓe haɓe dokka men lewre hande so tawi en jooɗima en mbi ko ɗo gayneten jawdi men ko ɗo ndematen ko ɗo piimi étage am o yettu Allah jetta mamma oya mo nduɗo hoddu dusno ha dañi cuusal wawi haɓede ha dañanma leydi leyɗele men ɗe ko ƴiƴam mamira men leyɗele men ɗe ko ƴiƴam mamira men ƴiƴam ɗam noon duusir ɗum ko ɗiɗo kolli aɗi cuusna en aɗi dokka en cuusal hande eɗen poti weltorade ɗi gam donade mamira men rokkuɓe en fartaŋe ha dañen leydi ɗo koɗɗen en dañi leydi ɗo koɗɗen eɗen poti weltorade Souleymani Balen e ko adi ɗumen wonnoɓe dingiral ngal sa gani wuli jew ha dañenen leydi ɗo koɗɗen hande goto men kala ɗanno walla waɗa business mum ha daña halis arama huɓere terrasse mawde hay goto wiyata jeeyaɗo hay goto wiyata immoɗo pewna ha feewa ndesa debbo ma koɗa hen gona hen mahaɗo juma mawɗo aɗa noddina hen aɗa waɗa innal Allah hay goto wiyatama woto wat mbaɗa innal Allah micro dande dow hay goto wiyatama woto wat ɗum ko barke Allah e barke mamma oya kaɓanoɗo ɗo taw duusi ɗum ko ɗi kolli ha dañamma ndiɗo hen leydi ko culture musidɓe tedduɓe Cheikh Oumarul Foutiyou Tall nde yeehi wolde won leeɓi kettaɗi gam dusde ɓen jambareɓe ha jambaro ɓernde ƴooga ha wawa yiitade hoore muɗum e ko waɗata ko ha dañen en leyɗele ɗo koɗɗen hande ɗum noon woto bonnen on culture saabu so on ƴeewi leydi Mauritanie hande kala ñalawma garɗo Mauritanie nana ɓeydo ɓattade pine arabeɓe aɓe gegga pine mabɓe kala aɓe nandino e pine arabeɓe aɓe gegga pine men aɓe mbahalo mbattum pine arabeɓe ha oɗo ñalawma hande mo jaata hande woni ñalawma ɗimmo jonde mawde ko fate banggue archéologique mawɗo jonde pinal hakkude arabeɓe e Mauritanie pine mon foof mbahlama gostama hande ay pinal gotal fulɓe ngala ɗuma Bamanakoɓe nawi ɗuma Jolfuɓe nawi ɗuma Safalɓe nawi ɗuma arabe ko heddi feccama ha laaɓi jonon en jeewama yewtata men ko téléphone ngaji men sukaɓe men puɗɗima ƴeesade ngala dinguiral ngala pijirloji ngala ɓiɓɓe tekke ngala poɓɓali ngala gamri ngala haydara nana jeewa puɗɗiɗe hen ƴeesade kala watta luɓade téléphone nene mum ene fijira téléphone nene mum ene janga toon pine janane ene janga toon gonka jananka ɓene daara Novelas TV ene janga toon pine janane ene janga toon gonka jananka e dewle janane e coppe e copinage ɓerɗe men ne goste ne jaaha ko heddi ko senuji men ɗiga henna sen yufen sen daari Sénégal hanti jarata toon ko pinal mabɓe e ɗemgal mabɓe e gonka mabɓe e ɓornugal mabɓe e gonagal mabɓe aɗa janga hen sa woni Mauritanie ko ɗum darata senuji Mauritanie sa woni Mali darata ko senuji Mali ɗum ɗon ɗo gonɗa pop ko ɗum jiyata pinal ma majji jonon jeeweɗen ha laaɓa
yiɗɓe balɓe nanga sen bal gona e larde bal, yiɗɓe novelage ɓe gona larde novelage, yiɗɓe haare ɓe gona e larde guerre e goɓɓe pette. ɓe jiiɗa ɗum ɓe keddo e téléphone ngaji mumen ene ndaara pornographie, ne ndaara photoje ɓalli ɓoli, ɓe ene gona e whatsapp uji, ene dukane kaala, ɓe ene ƴettodirto, ɓe ene tikkodiri ga ɗo woni rendo men goɗo fawi. joni noon so yeehi ha yenti ñalawma annabi o sallallahu alayhi wa sallama, walla hirde yeddude walla hirde yettude annabi o sallallahu alayhi wa sallam, jaafuɗon hirde yettude annabi o sallallahu alayhi wa sallam, gadden bawɗi ɗi e booluji ɗi e kelle ɗe mbiyen yen mbattu welnere nde mbarɗen to nde ga yahata. ala hanki eɗen gandi daade belɗe so toƴƴi no wayanno, hoore fonde so yimi hayso ko ɓernde ma nde ko mayde nde wurtat, a yiyata hen poɓɓali, a yiyata hen pettali, a yiyata nayi ko daade belɗe teyɗe naata e nofuru ma deeƴa. boynaji so yimi ko noon, kono hande en nangi bawɗi, en nangi ngamri, en nangi goɗɗum, en jolni hen ala. ngare guurtinen ƴaroji men, guurtinen saroji men, guurtinen donnirɗe pucci men, guurtinen bayli e ñaañoji men, guurtinen kolli e kirɗeli men. en mbawa wurde diine, mbawɗen ko rewde Allah. sen jiiɗi wurde beltoɗen guuraten ko pinal men. diine o mbasen nannude hen goɗɗum mbiyen eɗen guurda e diine o e pinal ngal wawa yah. nden irɗat nden furɗat en nattat rewde Allah. tinnoɗen hen no moƴƴi musidɓe tedduɓe, Allah subahanahu wa taala walla en. ene welami e kala saaha e kala wuro nde yuɓɓinta dinguire nde tawno hande o enen mawɓe so en dañi haqqillaji gurdam jangguɗen ɗum koye dinguiral. dinguiral jangguini en ko heewi, dinguiral alɗini haqqillaji men, dinguiral jangguini en ko heewi. saabu hande so wiyama wuuro men hande, so wiyama hande ndulumaji Dembe walla ndulumaji Funeɓe, hol gorko ɓurɗo tidde heddoro ko yimɓe goto fof wona koye miijade, hol gorko ɓurɗo tidde, hol ɓurɗo tidde. kono hanki e men so wiyama hol gorko ɓurɗo tidde e nder diwan ndulumaji pop, wiyete ko kaari ɓuuri tidde. holko addi ɗum ko saroji ɗi. hande e nder jolfuɓe walla e nder sereraɓe hande ɗo ha tente Dakar, so hol ɓurɗo tidde ne anda, saabu kala dimanche ko saro, kala dimanche ko lamba. goto fof dañen ujunnaji mum 3 na wana joom suudi mum. kono enen ala, ɓallinan ɗani hanti jogoɗe wallitora tan ko drogue e simme bonɗo. ɓalli foof nana ɗani, en mbari pinal men, en mbari koye men musidɓe tedduɓe. saabu neɗɗo so yewama ɓernde mum dahete, gorko so yewama ɓernde mum dahete, debbo so yewama ɓernde mum dahete. a lootima ha laaɓi, a heeɓi dow leeso ma, a lelima walla dow matla ma, a jogui téléphone ma, a jogui connexion timmuɗo, ka jeewaɗo. aɗa naara photoje walla aɗa ndaara photoje walla aɗa laara profil uji yimɓe, ha potta e gorko walla ha potta e debbo, oɗon jewtita e nder konnguli mon dakame naata, ha jolon photoje, ha jolon vidéo ngaji, ha jolon goɗɗum, saabu ko jeewaɗo ka jeewaɗo. hanki ɗum ala. dinguiral hanki fijirde ala. debbo e gorko ne pijjano e dinguiral, ha dinguiral fuusa tawa memani ɗum memanima ko hurum wonno ɗon. tawno mawɓe ɓe aɓe jangguini ɗum, sukaɓe dinguiral ngal kadi ne jangguina ɗum. tinnoɗen e koye men, Allah subhanahu wa taala walla en. tinnoɗe woto bonnen diine men o, woto nannene diine o ko ala. diine ko dewal Allah. waktu yoni rew Allah. a yiɗi julde annabi, juule annabi. a yiɗi mawninde annabi, mawninde annabi. a yiɗi wadde mawlidi nabi sallam, wad mawlidi nabi sallam. a yiɗi hongude mbaggu, a yiɗi hongude bool, a yiɗi hongude guitare, a yiɗi hongude hoddu, fa banggue. hoto nattodiren gueɗe ɗe. ɗum woni hande ko jiiɗen ene layta e nder rendoji men. mawɓe men ɓeɗon soɓe daraki ɓe kaji ɗum, mi yiyani ɗum jogude haade. teni so ɓooyi wontoyta ko orchestre. ndentoɗen ɗum, Allah subahanahu wa taala walla en. so buuɗalirme nde feeri feeñi, fe jayɓatake, carika men hande koni wayi musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñallanen.